Alchemist Joy Leuru Janvier Hitan Ujina Didi Eno Gastati do e Tito ndi TV do bawdon wonde e der winder de kala on calminam on juram kabruji men e demgal pular en auditirat dum e be dem ganda kambe tigi hakkilaj men pediti e fannu o weyo kambe non be jaltini hande kabaru wonandini sarentaki dido dumunaji maden dan tadel e kuti e batti weyo dum non koy kongudi imbiraden de o do de do feddi witendi Anasim be kulti non en wayne ko keneeli wala ni ko ganda horma en wayla taw kadi ko gonko meden ha taarini meden en jogori arde der leedi men Senegal dum non koy kongudi o do ganda horma ko biteedo Fatoumata bintou Rasoul Mbaye kanyum eden gani hakkil murum en fiditi e fannu o weeto no hopital Mbofan kanyum tigi non suudi non kongudi e wiide makko no o do sama kalten kala mo ganda horma fu faado way hutraade masque no badran den ne kuti e batte o do bros covid 19 hado wawi habbade masque ma ko dum non tigi wawma rentindi e dido keneeli wala ni ha dido wayli waylo jowtide e batti e taaride haani e weeyo e der leedi men Senegal wadde e wiide makko kanko Fatou bintou Rasoul Mbaye kala fo mon fo no wawi e habbade hono masque mudum ha waw rentade e den don gede e weeyo kalen goddum taw kadi wona dum e jowti e batti e dawrugol taw kadi ko politique eden gandi hande alchemist o do ganda hoome ko gardido o do lande bitede pastef les patriotes Ousmane Sonko eden gani kadi kanyum tigi woni kolaado kubal to ni mairie Boziguinchor o huccindiri hande e jandiyan koobe to ni siège makko do e vedeno dum non Ousmane Sonko o artitan equity ido sippuji di ganduda taw kadi koy sukaabe jangobe do e dudal jabe hatirdi ngal Cheikh Anta Diomo Dakar eden gandi kambe fu be mbadi ni sippuji mabbe to ni Ziguinchor taw kadi wiide ha joni min jidi ko yu maire Boziguinchor yo bandu men kala yuuti e batte gonko mabbe ko wite ko o logement dum non kanko Ousmane Sonko arti hen o holtitan dum don alam saabe dum so wona kay lamu leydi lamu leydi Senegal taw kadi koy gardagul president Macky Sall kono kadi o ittani hen o dum ganda ko duduka den gani kanyum ko jagorgal o holti non ko duduka kanyum tigrigi warat din don plan ji toni wor Ziguinchor eden gandi kadi duduka kanko ni om jogi jabal mangal toni diwan boy Casamassa burtinde Ziguinchor e wi Ousmane Sonko o do sax ma kalte en wayna o yobanta hay goto étudiant do e Dakar dum non saabi dum tan ko en wayna mairie ala on don compétence dum non kadi wona gedal mairie wadde Ousmane Sonko o do sax ma kalte o wi dendangal be dum ganda hoore ko étudiant ji tawtebe do e Dakar do e 38 lewru janvier kam fo yobbe jaltu on den don hodorde dum non kam en wayna o do sax ma kalte woni ko welani hay sede be do sukabe taw kadi ko Casamassa wolne Ziguinchor jangobe do e Dakar dum non odo sam kalten wadde eden bay wiide kala eti jangon do université Cheikh Anta Diomo Dakar en wayne do e 38 e lewru janvier ka jaltowe e kodirgal ma do e Dakar ha joni kabruji meden eden gandi do dum na fof ene teska taw kadi koy majjugul e yuti e batti e jeyi be do ganda hore ma ko liggotobe tourné aéroport international mbo Blaise Diagne be kulti non kala yuti e batti gede kewdal e be ngakkaram to taw kadi kambe jeen dum koy men gila e copre babbe e ko way non dum non addi hande be kuccindiren kambe e Diagne yankobe be ngarti han fiw tan betike o gartide aéroport international Blaise Diagne yo addi hen ko laabi e cer habe mbaw andudi holno golude jaar so wona dum kambe ne mabbe kollir hore mabbe so wona dum kadi no way addudi cadele hakkunde e mabbe ha ni pe e social o waw ngakkudi en der leydi ndet dum non be noddi jagorgal gal taw kadi koy duduka yo artu e njaajini e den don pellit de ganda hore ma di chiifi e non en jahata cagal leydi taw wodani to ne leydi Mauritanie ton e den gandi o dom ganda kanyum tigi wonno ton mawdo leydi o wite ko Mohamed Ould Abdel Aziz e den gandi ko barino do kudita ko puntinodo lamma ko hefta taw kadi ko dom ganda ko Mohamed Arkazwani kanyum tigi wonno den non golle o do sama kalte non eden gandi o mo sukkura kala kewti e batte corruption taw kadi koy cukki e nguya teskadi kanko wonno dum o hande hanke alarba o non o mo yidno yaltudi leydi Mauritanie fa to woni caggal leydi dum non en wayni ko police Mauritanie tigi fay dum jungu wonande ni o wawata yaltudi hankadi kala kewti e batte leydi Mauritanie so tawi kay nyaawore makko de tidjani e lewru janvier de siwa gasdum non woni ko ganda hoore ma welanim hay sede kanko Mohamed Ould Abdel Aziz o holti oro sama kalten leydi Mauritanie en wayna ko dictature tan tigrigi woni ton toni leydi Iran toni tigi uddirtin kabruji men caggal leydi eden gandi dowli faraysa buri tengti o do galle dillo e batti kabruji bitede Charlie Hebdo mbo wadi caricature kala yuti e batti laamu leydi Iran no gollortoni dum non
addibe dum ganda hore makko addibe leydi Iran hande hande o be jetti kay mesure mawru taw kadi e yuti e batte hayni uddudi odo école islamique gondo toni Iran wadde dum don kadi man way bo rewde hakkunde leydi France e leydi Iran taw kadi e mbassa nandirdi e tobbe kewde ganda hore makko kala saha leydi France no heewi wadde caricature e yuti e batte diine ek way non musibe teddube gasi halabe cer kabruuji men e demgal pular do e titone tv dum non al subhanahu wa ta'ala mo gonda kanyu jogi jam te kala wadan jam daña jam yu allah warak men jam e der leydi men senegal e kutari mu sallam.